Alaa fuu goɗɗo ɗo, kanko woni hitere meɗen e leydi meɗen Kayama. Keerol, mi yetti Allah, executive Kayama Local Government. E ley leydi laamiiɗo Kayama ɓe ngoni, kuma e ley laamiiɗo Kayama ɓe ngoni. Ngam majjum, amaana mo arandeejo on jottini, ɗiɗaɓo on jottini, tataɓo non ɗo, tinnoɗon, tinnoɗon e leñol, tinnoɗon e leñol. Ɗiɗaɓel majjum, on kokkaaka ɗo jahon, oɗon jooɗi police station, oɗon ngaɗa keesiiji, oɗon ñaama leñol. Wakkati majjum yawti. Tinne ga Allah. Tinne joge amaana, ballon leñol. Kuma wi'aaka ngaɗon sonkay demooɓe, hakkunde demooɓe e durooɓe. Ay ɗo, Setima kan woni mo laamiiɗo Kayama waɗoyi liloy ɗo wara. O woni ley mawɓe demooɓe e Kayama Local Government e Kwara State gaba ɗaya. Ko min njiɗi adalci hakkunde demooɓe e durooɓe. To on mbi'e a pullo laatiima, na'i ñaamoyi gese demoowo, na'i ñaamoyi gese buusankeejo, na'i ñaamoyi gese hawsanke, pullo laatiimi. Accu mi naatana pullo banda, paamon Allah e ƴeewa on. Allah e yi'a moye fuu. Tinnoɗen ngaɗen.